Alhamdulillah rabbil alamin. En calminaama banndiraaɓe onon fof. Innde khalifa men jooɗiiɗo o woni Cheikh Aljuma Ba, porte-parole galle Cheikh Aljuma Gete Arɗo e denndaangal e ɓesngu o fof. Eɗen calmina kadi musidɗo men Abdou Diallo, ngannduɗaa kam heenori fedde aynaaɓe Saloum. Machallah, darɗe ɗe kam njooɗi. No waɗiraa ni kadi yooɗi, machallah. Kono ceerno o haaldiri ni rek, gouverneur kam waɗi en recevoir, hettiima en tigi, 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 tigi. Te eɗen njaakori kadi ko njahanoɗen ko toon, en dañi ngartam. Sabu gili Kaffrine haa ɗo, daande nde ko wootere, konngol ngol ko gootol. Caɗeele ɗe kadi ko goote. Te eɗen njaakori kadi hilifaaɓe heyniiɓe, ɓe nganndi caɗeele ɗe, paami ɗum. Te inchallah eɗen njogii yaakaar tigi ma ɓe ndaro heen, ma ɓe mbaɗen kadi foddeeji mumen. Ɗum noon, ko ɗum tan woni enen ne ko mbaawɗen. So en dañii ko ngannduɗaa ko caɗeele, mbaawɗen ɗe hollu tan ko halifaaɓe heyniiɓe ɓe. Ko ɗoon mbaawɗen heen fot, ko heddii ko, ko liggey mumen. Kono enen ne kadi ko ta en ndartin, yo en continue liggey o. Yo en continue liggey o e nder région ŋaaji Sénégal e fof. Région heen fof, e keeden caggal ceerno woni Cheikh Aljuma, njiiden e kalifa gardiiɗo o ɗo, kaalen ɗum caɗeele ɗe. Ina waawi tan kala ko njambitten, si Allah jaɓi, ko heewi heen itto haa laaɓa. Ko ceerno haali ko kam, onon fof on nanndi ɗum. Jaraani sah miɗo waɗa muraaja'a, miɗo heen rewto ko heewi, kono onon nanndi ko ceerno haali ko. Ko heddii tan, ƴettoɗen ɗaɓɓu jam, sabu neɗɗo alaa ɗo heɗi so wonaa e nder jam. Jam rek neɗɗo heƴi. Jam noon, kala ko ina ɗaɓɓira, kala ko ina sooda, ina jari ko ɓuri in. Tinnoɗen, ndenden, sabu so a ƴeewi hannde, jiiduɓe mecce fof ko rennduɓe hannde. Kala hannde jiiduɓe mecce, hay ɓe joomen jakartaaji, ɓe dañi keeniiɗo, sabu ko min jiidi meccal. Remooɓe ɓe kazalika, sandikaaji am pagay, kala heen hay ɓe jannginooɓe, kamen de ko jiiduɓe meccal. Kala ko ɓe njiɗi salo, ɓe caloo ɗum e lesdi he. Kala ko ɓe tegaa ko wonaa noon, ɓe caloo ɗum. Kono yimɓe si ndenndaani, mbaɗaani dental, alaa ko mbaawi salo. Ko coow tan wonta ɗo e jambidde, kono alaa ko mbaawɗen salo. Nden dental ngal, enen Fulɓe, enen aynaaɓe, wiyata sah Fulɓe, ko aynaaɓe mbiyanmi, kala gaynaako. Enen yo en ndentu enen, enen syndicat, ngannduɗaa syndicat aynaaɓe, tawa kala ko tegal en caloɗen ɗum. Eey, ni no woɗɓe mbaɗi, mbaɗen noon, yimɓe si njiidi meccal, njiɗodira, njaggondira, mballondira, njurmondira. Hannde gaynaako so immiima Jolof e kala ɗo waawi immo ari Saalum, tawi koreeji mumen aynaaɓe. Kono yo ɓe njaggiran ɗum, yo ɓe mballu ɗum, ɓe ngon njaatigi mum. Ɓe muñan ɗum, ɓe cuhru ɗum, kamen fof ɓe ndenda, ɓe ngannda kamen jiidi meccal ngal, ɓe keññotira e meccal he. A faami? Ko wiyetee ko leydi ndi faaɗi fof, alaa, ko ɓerɗe ɗe paaɗi. Leydi ndi faaɗaani, ko ɓerɗe ɗe tan paaɗata. Ɗum noon yo yimɓe ɓe ittu ɗum e ɓerɗe mumen. Ɓe ndenda, ɓe njiida yumma, ɓe njiida baaba. Kala ko woni mette ɓeya, won mette ɓeya. Yimɓe si immiima Jolof, ngari gaay, ɓe tawi gaay, ɓe ngoni aynaaɓe, ɓe mbismo ɓe, ndalna ɓe. Saare fof hannde nde ngarɗaa, dañi joom saare, dañi chef de village. Ni no ceerno haaldiri ɗum jooni, mbaɗa feere aan gaynaako, ɗaɓɓa njaatigi. So a ɗaɓɓi njaatigi, on tuma a yiyat huunde nde rewa laawol feewa. Ko njambitten ko daal, ina wayno laamu ngu kam nanii ɗum. Gili Kaffrine haa Kaolack, kala heen ko haalaa ma winnde, kayitaaji ɗi ma njawtu dow, fotɓe ɗum ɓe tin ma tin ɗum, fotɓe ɗum ɓe jaggu ma jaggu ɗum, gooto kala heen waɗa fodde mum. Tinnoɗen ko ceerno haali ko, ko noon, gooto kala eto ɗaɓɓu ko moƴƴi daal, ɗaɓɓa jam. Ka tooñaama, waɗaama ko wonaa laawol, wota haɓe, wota soowe, wota weññide, haalan laawol, haalan laamu. Jooni noon ɓe mbaɗa geɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma kamɓe ne, ɗe ngonaa geɗe peewɗe, ɗe moƴƴaani, sabu heewi, ko heewi heen en njiyani gite men, wonaa ciimti, ko en njiyani gite men. Eey, neɗɗo kam sikki si ari e sooynde, nde hay gooto meeɗa rem, wekkiti heen bagage mum, ko cikkumi gooto kala fotaano ɗum wii immo ɗo, walla ari e ngesa ba ngannduɗaa remaama haa gasi, gawri naɓtaama walla gerte naɓtaama, laa ko woni ɗoon, neɗɗo fotaano waɗa ɗum riiw. Te ɗum njiiɗen hikka na waɗee. Gite men wonaa pirol, wonaa ciimti. Ɗum ɗo noon fotaa ko foti won. Nden enen dañata fulla men, dañen faayidaaji men timmuɗi, tamodiren, jaggondiren ngal en meccal ngal, kam ngal renndini en e dow pulaagu ngu renndini en haa gasi. Jaggondiren heen, njiiden yumma, njiiden baaba. Alaa kulli haalin, min daal mi weltiima no feewi. Ko njiimi ko toon, ko nanmi ko toon, ina doyi hakkillam. Tinnoɗen noon, wota ɗum haaɗ ɗo tan.